bandiraɓe tedduɓe mi salminima noon no rendaɓe renduɓe miijoji ɓe tawdirten e dingiral TikTok onon ɓe gandanɗa hoorema ko Silabam mboɗo yetton no fewi mboɗo jaron kadi noon no fewi no fewi no fewi mboɗo humpi toon tan wonde compte men TikTok ɗe to ɗe boni joni ko ɗeɗo compte guddiɗen no wiyete darogal pulaw noon kala jiiɗo tan so tawi a windi darogal pulaw tan ma waw tawoyede toon ma waw tawoyde toon compte men guese ɗe noon mboɗo yettamo no fewi no fewi no fewi no fewi mboɗo ñagoon kadi yafuya no fewi nde wonno bandiraɓe tedduɓe TikTok way kono awde ha ɓooya kadi woda kadi ko witti ɗum noon kala tan bannoɗo abonné compte men yo tinno yo ya daroya compte men ɗeɗo woni darogal pulaw ɓe mbaɗi ɗum statut ɓe mbaɗi ɗum banggue fof ɓe mbaɗi ɗum Facebook e YouTube e nokkuji ɗi kala yimɓeɓe mbawa waɗoy toon abonné so Allah jaaɓi jewte kewɗe ma keble to banggue tarikaji to banggue jewte to banggue to banggue seremɓe to banggue fina tawa men fofo ma en mbawa yewtude hen taw koye ɗemgal meɗen pular neni walla so hawa rewede Allah teddutoɗo ɗum noon mboɗo yettamo no fewi no fewi no fewi no fewi no wonno hakkude haaliyanke e heɗiyanke ala ko woni ɗon so wona ko wiyete ko jaam e kisal ɗum noon onon yiɓɓe sehilaɓe mboɗo yetton no fewi no fewi no fewi mboɗo ñagon tan kala jiɗɗo ɗum yo tinno yo ya to guese to daroye ko wiyete ko wonde darogal pulago to banggue TikTok so keɓoy toon ko darogal pulago so bindima on mbawa wadde abonné e nder compte so tawi ko to YouTube ƴeewoy toon ko Pompodiral TV so bindi Pompodiral TV ma on mbawa kadi waɗoy toon abonné so Allah jaaɓi kala ko jiɗɗon to banggue jewte pulago to banggue tarik ha to banggue fina tawa men to banggue ƴellitare e kisal e nema e ɗemgal meɗen pular fofo ma en mbaw etade wadde hen kala ko ganduɗa ko ene fota weltinde walla ko ene fota hirjinde walla ko ene fota wajade walla ko ene fota jertinde e nder leñol meɗen so hawre welede Allah teddutoɗo ɗum noon ko musidɗo mon Djiby Ba so en mbawi ƴeewoy toon tan ma on taw toon darogal pulago ɗum noon ko compte men kese poul ko wiyete ko e hello meɗen TikTok nde wonno ɗe to compte ɗe maayi so tawi ko neɗɗo wonno mbiyete wonde ko yallirmoɗo yaafode ɗum noon Allah jarama on jarama mi yetti on no fewi no fewi no fewi kisal e nema Allah yewwane moon on jarama.